Papa, ɗum ɗo fof mi anda de mi holliti gorreɓe am ɓe eyo weldiɓe am mi holliti ɓe monduno guilandema tampaye ko ha woyar ɗo ɗimiɗo welti tum men foof amen ɓeɗe jogiti welo welo goto mi ara ɗo wonno ɗo heɗum annade bappa komi wawi on haalanta ka jaati hande ko mbuuɗi o on heeɓi taw golle mi ala de golle ha joni accilɗo ranɗo ranɗon e bappa o wonnorta ko ni dey falama ɓe gude ha ɓaynena onoge maɓɓe o yewti hunde wotere ha paari mi ara ha ɗo tañƴinanon mi yaha mi haalna gorreɓe amɓe min foof mi wona hoore wotere mi ara ɗo hande bappa hakkunde allah mi anda kono guerto ɗum kono billahi wallahi tallahi mi jombay mo o wallahi tan mi jombamo hakkunde allah mi jombay mo haalimi ɗum en tout cas ɗo bappa mi anda kono wande wade kono ko ma mi jomba joni noon a falampide kan wona a waɗi ko nenema sa e memana yaade hakkunde allah bappa mbiya kono billahi wallahi jombay mo mi jombay mo min kadi aalaama haalirana e mono hiɗa adi tawiran e ɗoygol miɗo hoyɗi ɗo mi anda ko makka ko miɗo felliti a bonnanilan ɗo fes hari ɗo mi heeɓi biye makko on hagati daari ɓi dugula o nara no findiɗa miɗo no falan kadi piide kan a sikkata ko min komin jombata mi wata hokkude sala mbuuɗi nani a yahay ɗaɓɓoya mbuuɗi ara ɓeɓe mi yiɗo o ɓeɗo si allah jaɓ meɗen ɗo mi hoyɗi hande goy o tigi no wirdinoɗo allah holli ɗum ha laaɓi pos makka ɗo mi yahay ɗo de Dakar ɗo minen ɗo tigui si ardi ɗo ƴewti Europe ɗo wattanora hilla de mbiɗo andi ɗum ɓayminanta ko ɗo wolta ko min ko pulat tu minaaɓeaeaaoni kono ɗo haray ɗo komin waɗi hitton e programme wallu ko wadduɗen ko e iɗon andi fayda premier ko arno ɗon mi yetti noon ko mami wolda e bolonda o joni noon e komi faala ɗo koye waɗu hito kisan programme o ndaare no yeɓɓiren ñalande wayɗon andi jama o e si on tigui neɓintini ɓeyura e ɓawɓe bona kono woniri kono woniri alaji baba on jarama boy on jarama salla jaɓ minen kadi ko on programme ni min woni salla jaɓi salla jaɓi neɓata awaneɓata alaji koye yawno dey ɓay ka woni ni ay ɓiɓɓe koto an go no wino no faalam ko mettiri on ga ko saabu mo on eyo miɗa on ɗawde few ɓay allah waɗi allah hokkidiri en on haray ko ɗum ɗon mi faala tigdi on ko ɗum waɗi ɗon hito koye waɗi ñalade ki tan ara ɗo wawi wadde programme o waɗe ñalande on ki tan ñalade alaa dien joni min nani joni makko mo joni ñalande na ko neɓata minen tigui joni koye ɗum min woni joni min faala yiltitade ko ɗum ɗo mi faala salla jaɓi miɗo faala ɗum ki tan ɓuuri yawde minen kay neɓata aray joni pasi alhamdulillah joni haray e waynodiri ɗum ko ɗum ɗon mi waɗino hito e mon wallahi ala dien ɗum ɗon hay saninade on salla jaɓi minen kadi oɗe lawol ngol noon fayda ɓay ko ɗum ɓuuri men addugol joni tigui tanke nam baba ar ɗowta ɓeɗo ɓe faalama seritade joni ɗum ɗon waɗi no hitore mo ala dien mi wii ɗo nani awa ande noon koni awa ɗo no kuran yoɓa ka wanɗa ka no lande nona fe mbuuɗe ngal ɗo ɓe jonnala e muso heyka awa noon mi anditaade ɗum ɗo nani ɗo nani mi sikkirno hande dey awa ɗo noon de piicini jillodiri nani emi noddirno ɓe fiyo mi heɓuɗo gokkon hande kadi ɗum ɗo yaari ni jillodiri o tigui makka on gadaye minantaade ɓe halaa
he awdo non mi gayni hulde nani sabu nani mi sikino hande wallahi ko mi faala no hande kadi de ko gokku ko non jawad ding ngat babe jonnal man on hay fusto babe en woton hawju be sen sali o eroji di modi e jonnal lande hay hunde de taw ah dawti be non ha kada mal to aw non do min de tida andi kuram on kolan ini bone jette kana tuji nene walla yaw le to nyawdo nat nene ma wa yanki minni mo lubando ko mi sagina do bayri da andi ko min noddi be e gal do ko min do wano defu ay nene ma mi landi ke dum do o wi la wona to e gal do na kan ko halfina jono non kana yawde leedo nyawdo do hasse ko de sammi kirsan en be bani alhamdulillah non banni mi nyawdo no ko mi yano min yobe lu an 300000 be wi lan ala alla da ko il fakkanya wolo fiino haajo on fejjira do beedo se financier to ngene kadi financier ngal joni mi mido wiide non e ngal do be jonnay no lan kadi seeda bayri mi do nyawri no to 10000 don dum maami yo badin don tan mi sikku no so yaa do tuddo be amin goni raa e han woni be jonnal ma e fusu wiida babe moode nan no wera moode fusu mi jonnal sayyidina muhammad awano e ngal bari anani ko mo ben harani en ko yonon ben ni be wada nyalane bayno hida andi en ala ala ko iten yonon ko no jabe to ado yo zin sin sin ta do le ben kato sorte den yedu parce hida andi sinadu si benan gi en dandi be sokay banti dandi ko den kon dandi golle men den dandi golle men den dandi ko ala den be kon kadi anti di dandi ay ni ko america yuda dandi le golle men den aw don non don ko ma ndare solution ay boy ko do o winda kon ko gonga de be jun ko hala ni lawo be fala me yide jango ko dandi manni modi ko do wadda ah wana di e kaso men tigri la woli ana di e kaso bari tigri la woli kon wadda ko do ani modi inan sira ba bar ko ti ba minana le an yoni be ko Allah ko minne mi duman nemo awa na die parce anti da andi anti di da andi ko on de yar de ton ko on de be ko halande golle men de wona goto ni kan tigre la wuli awa au ki en ko no au ki on problem sata on problem sata da wa de pansu golon giwo jonno mabbe ni ni en joni ko yo wade non nyalande donc de ngandi taw hun argument da beten ko halanen be kare en wawal wat ko taw nyalan de ngaw e han ko ne watta aki ha me de ko me yide taw ko aw fami aw ja aw joni man Aizatu na ko min noddi on do de are no ko min noddi on do ko ko tawde ko enen do wondi do are kawa ngodo are de bak makko jaka wada nino mo deposit fee visa makko yobol France eder jande makko den bayo jangi ga Allah faabi ko mo wakili are wari holuto gole nundo ene fono hari ay goto ay kan ko ari wanda deja ko bap mako to no dilan hani na ba pa na ani na na ay are ko dundo to tigi nan ko jaja de atta to no yawde mi nyam ba pa na ani la no la jara ay ko dundo mi no dire ondo ya ta yawto na ma mo re jama ray ko wakilo ya golna ya to ma yawde lele pa ni maria zango do are ko woni do ko wonne do e katriere hara yo buzay do den kanko nalla jara ma hara yalla yo tuna hore jamna bappo miden duwani ma kaw nani miden duwani ma moje e saye kadi futuzu no wawda do ni eto wa anon ton kadi kala ka wawda wonde ned e wakilare dum hida mari ida fawa duwawo itay malore kaw ko musito nen ko kaw woni nen
video do are mabuy. Si tu es intéressé de compte YouTube, l'ouverture du compte, appelle ces numéros. Si la fala compte YouTube ou de tanera, hara heba mbodi, ka YouTube ankadi, wala ko zerna ma compte mao, noddu, te numéro, jado himo mari WhatsApp, on wawai, kumpondir de.